page 420 e 421 ka tafsir Alqur'ana de sura 33. Qul yu lan yanfa'akum nafata alfiraru doggol ngol in farartum hay doguɗon minal mawti immorde e mayde nden, awil qatli ma warede nden. Wa idan on tuma la tumatta'una on ñiiɓatano, on dakmitatano ko illa qalilan sona seeɗa. Qul yu man dha alladhi ko mboni on ya'simukum mono dandaw min Allah immorde ka Allah in arada bikum so falanama on su'an bone. Aw arada bikum ma falanama rahmatan yurmende. Wala yajiduna lahum heɓantake ɓe min dunillahi ko hewta Allah waliyan giɗo wala nasiran wona wallowo. Qad ya'lamu Allahu gomɗi Allah hino andi al mu'awwiqina ɓen waylitotoɓe minkum e moɗon. Wal qa'ilina e ɓen wi'anayɓe li ikhwanin musiɓɓe muɗum ɓen. Halumma ilayna are takko ɗon ka amen ga yilte yahugol kaɓugol jihadi. Mo andi ɓen. Wala ya'tuna al ba'sa ta ɓe arata ɓe tawta hare nden ɓe wakkilano hare on. Illa qalilan sona seeɗa. Ashihatan karere ɗangol alaykum e dow moɗon. Fa idha jaa al khawfu si kulol ngol ari. Ra'aytahum a yeɓe yanzuruna hiɓe ndara ilayka faade ma. Taduru ta no yiltondira ayunum gite maɓɓe ɗen. Kalladhi a sikkan yughsha mo suddi alayhi e hoore mum minal mawti immorde e mayde nden. Fa idha dhahaba al khawfu si kulol ngol yehi salaqukum ɓe bugano on bi alsinatin ɗen ɗe hidadin welɗi. Ashihatan karere ɗangol alal khayri hoore moƴƴere nde. Mon andi ndaare moƴƴa ɗe mara tokora ko ɗo tun kanje ɗiɗi ɗe woni. Kanje ɗiɗi kadi firo majje wona gotum. Ɗa ashihatan alaykum ka añangol on. Ka añangol on. Ɗo ashihatan alal khayri ka rere ɗangol moƴƴere nde. On faami ka? Ulaika ɓe la yu'minu ɓe gomɗinta fa ahbata Allahu Allahu. Lam yu'minu, fa ulaika ɓe ɗo lam yu'minu ɓe gomɗinali. Fa ahbata Allahu Allah kadi bonni yeebi amalam golleli maɓɓe ni wa kana dhalika waɗugol ɗum laatike alallahi ka Allah yasiran ko newani ɗum mo. Yahsabuna hiɓe sikka al ahzaba wonde feddeji ɗi lam yadhabu ɓe ɗi haali. Wa yati al ahzabu si feddeji ɗi ngari ari yawaddu ɓe yeloto law annahum sinno kamɓe baduna. Hara ɓe weddino fil a'rabi ka fulasoji yas'aluna hara hiɓe lando hiɓe tefa an anba'ikum gay khabaru mon kono fewndorɗon. Walaw kanu hay si ɓe laatiki kadi fikum hakkunde mon ma qatalu ɓe haɓata illa qalilan sona seeɗa. Taw suno ko ɓe tawaka kon. Laqad kana lakum gomɗi lataniki on fi rasulillahi nelaɗo Allah on uswatun hasanatun ñentinal labangal. Musidɓe julɓe ko nelaɗo yamira ɗen yo en ñentin. Liman kana wonande kala laatiɗo yarjulla mo tijji Allah wal yawmal akhira e ñalande sakkitinde. Wa dhakara Allah tahi mo janti kadi inde Allah nden kathiran moƴƴa. On mo gomɗina Allah kanko yo ñentin ko faala o. Walamma ra'a al mu'minuna tuma nde gomɗinɓe ɓen kañum yi'uno al ahzaba feddeji ɗin gal ɓe ni eyo hada ma wa'adana Allah ko ɗum ɗo woni ko Allah fodi men wa rasulu e nelaɗo makko on. Wa sadaqa Allah, Allah gongi wa rasulu e nelaɗo makko on. Wa ma zadahum kamɓe ɗum ɓeydano ɓe illa imanan sona gomɗinal wa tasliman e ɓeydugol jebbilo lagol. Waylite. Minal mu'minin no jeeya e gomɗinɓe ɓe rijalun worɓe sadaqu gonguɓe ma ahadullaha kon ko ɓe ahodi Allah alayhi hoore muɗum. Fa minhum no e maɓɓe kadi man qada on ñaawuɗo nahbahu ko ɗum woni ahadi mum ndi. Wa minhum no e maɓɓe man yantaziru on habbitiɗo hunnaali ahadi ndin taw. Kono ɓe fuu maɓɓe wa ma baddalu ɓe wattitaali dow ko ɓe ahoda kon tabdilan hattirde e wattitugol. Liyajzi Allah fi Allah yoɓu as-sadiqina gongoɓe ɓe bisidqihim gonga maɓɓe kan. Wa yu'adhib al-munafiqina wa leta nafiqi ɓe insha simo fala aw yatuba alayhim ma jaɓana ɓe tubu buye on. Inna Allah ande Allah kana o laatike ghafuran ko yafotoɗo rahiman ko yurmeteɗo. Wa radda Allahu alladhina Allahu on rutti ɓe ɗo kafaru yedduɓe bi ghayzihim wondude e mone e tikkere ko ɓe wondi kon lam yanalu ɓe heɓali khayra moƴƴere fes. Wa kafa Allahu Allah yoni al mu'minina gomɗiɓe ɓen al qitala gere on. Wa kana Allahu Allah laatike qawiyan ko dolnuɗo azizan ko tedduɗo. Wa anzala alladhina o jippini ɓen zaharuhum wallitiɓe ɓe min ahlil kitabi immorde yimɓe defte ɓe min soyasihim immorde e cange maɓɓe ɗen e kowle maɓɓe ɗen. Wa qadhafa o fili feri fi qulubihim ka nder ɓerɗe maɓɓe ru'uba kulol ngol. Fariqan fedde goo taqtuluna hiɗon wara wa ta'siruna hiɗon nanga fariqan fedde goo. Wa awrathakum o ronini on ardahum leydi maɓɓe ndin wa diyarahum e galleeli maɓɓe ɗin wa amwalahum e jawle maɓɓe ɗen wa ardan e leydi goo kadi lam tata'uha ndi on yaaɓaali taho ndi on hendaaki taho. Wa kana Allahu Allah laatike ala kulli shay'in e dow kala hunde qadiran ko wawɗo. Ya ayyuhan nabiyyu, kayo annabajo Allah. Qul wi'an li azwajika sonnaaɓe maɗa ɓe. In kuntunna son laatike turidnal hayata dunya. Ko ngurdam aduna woni ko faala ɗon. Wa zinataha e cuɗaari ngurdam aduna. Fa ta'alayna haray are, umatte o konna mi dakmita on. Wa usarrihu kunna mi serta e moɗon, mi waynondira e moɗon. Sarahan sertande jamila labande. Wa in kuntunna son laatike non turidna Allah ko Allah faala ɗon wa rasulahu e nelaɗo makko on. Wa daral akhirata e galle ɗen ka lahara. Fa inna Allah haray Allah adda o marani lil muhsinati wonande ɓe ɗo moƴƴuɓe min kunna e moɗon ajran joddi aziman mawnude. Ya nisa annabi, kono e sonnaaɓe annabaajo Allah. Man ya'ti, kala arɗo min kunna e moɗon, adduɗo e moɗon bi fahishatin, jina, mubayyinatin, feeñuɗo, yudha'afu laha, o sowante ɗum. Yudha'afu laha.